weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to Sinthiou Jam Dioro e nder galle ceerno Mamadou Sile Yandiaye ko on waktu yoni ha to Silla Worgo e nder galle Demba Huudu Tall e ko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabaruji men to leydi Sénégal hanki o hoore ndi ardima jonde académie ko fate banggue wawande hoore mum to banggue haalanduru hakkude witto kame science banggue technique to banggue ndema e nder leydi ndi Sénégal to leydi Mauritanie sifande nandirala hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame Arabie Saoudite kene tolno e 53 pawɗe temedde jeenayi e 57 hectare ɗum noon waɗata koye nder diwan Barahana ko fate banggue ndema hakkude Mauritanie kame Arabie Saoudite to leydi Mali jeegomo tumanoɓe yinnode dillinde leydi ndi ɓe jeddi ɗum ha memi leydi wonande parquet mo Bamako yamiri yoɓe taƴane duuɓi nogas e kaso ñawore mabɓe suwa taw samde to leydi Guinée Conakry guinenaɓe finoɓe toon to Afrique du Sud ɓe erima laamu leydi Guinée de fabotoɓe ɓe goni koye kaya mbeya musɗo no fewi holliti ɗum ko biyeɗo Bari Souleymane ɓiɗɗo guinenajo taweteɗo toon to Afrique du Sud leyɗele CEDEAO ɓoyatama jaltina koppareji mumen kese biyeteɗe ECO ɗum jogori latade ko hitande fanede kabaruji men mano men ha to Ouganda Gabon Côte d'Ivoire jolam jaɓirima en jaa ha toon to leydi France kam États-Unis de Amérique ha to Iran musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keeceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée du Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Coumba Ka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fettata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓaalo walla danwal kala ganndo bidde laaɓaaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirola omo safar rewɓe wodduɓe kista fibrome ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowaade rewɓe ustaraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala
ceerno Djiby Syne yawrane worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Syne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru nofuru ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Syne wiye dendagal kiline mum to mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safroyima jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Syne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde 13 rafi fannu goɗɗo ko fodde 19 fannu tataɓo ene safra fodde 100 rafi ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kiliyeɓe mum ewɗo saaha joni mo tawe to Wourossogui so tawi a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade Nabbaji dernier station so tawi a limima banggue ma ñaamo ma tigui galle ceerno Djiby Sy walla so tawi ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo l'istikar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande yiɗi ɓernede l'istikara ko 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto Nouakchott en tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy sa jokkodire ceerno Djiby Sy tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to Nouakchott ma o jokkodire ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naslande walla mbiyana jaslari nogase ɗiɗi morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba jeheten ko ton to Silla Worgo wonande Demba Huudu Talla ko miñuma duttiɗo Ali Huudu Talla ko miñuma duttiɗo Samba Huudu Talla ko miñuma duttiɗo Kardiatou Hamadi Diallo ko joom sudmuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala kono ne kadi faati Modi Dia wonande ko joom sudmuma to ko so taw ko duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe Silla naɓe ko taari Silla kala Mauritanie Sénégal e bandiraɓe kala ɗum ko jaltugol aduna mawniɓe biyetenoɗo Amadou Huudu Talla yalti aduna ko hanki sanga futuro ɗon ɗo Silla Worgo ɗo o yaltira noon ko duuɓi 80 e ɗiɗi jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heɓlo sukaɓe Afrique e gardegol ceerno Habous Diallo kono ne kadi suudu men SAS e gardegol Alhaji Abdourahmani Ka e nelda duwaw wonande Demba Huudu Tall mo ganduɗa ko mawnuma yalti aduna toon to Silla Worgo nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nandamol janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jeheten ko toon to Kiifa arwa gollogo ene nelda duwawa kono kadi mo tintina dendagal bandiraɓe kala kanko arwa gollogo taweteɗo to Kiifa jaltugol aduna nene makko tokoso on e nene makko jiidi yumma e baba biyetenoɗo a Pendola Kalidou Sow yalti aduna ko toon to Kalaw ne tawe nder leydi Mauritanie jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heɓlo sukaɓe Afrique e gardegol ceerno Habou Diallo nelde duwawa dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jayde Weltare TV ne nelde duwawa sohna arwa gollogo ha toon to Kiifa jinnaɗo mum a debbo jaltuɗo kanko arwa gollogo omo duwono dendagal ɓesgu nene makko kala nde ɓe muññitto nene makko jaltuɗo aduno biyetenoɗo ɓe dola a Kalidou Sow nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jeheten ko ha toon to Rissa Tool gartaten koye ñalɗi diine gowɗi yiɓɓinede toon kala hitande hikkande noon waɗata ko goho lewru uta
so haaji jomiraɗo ɗon ɗo risatola taw kadi waɗat ɗi ñalɗi diine ko khalifa diine gando moƴƴo laabtuɗo no feewi woni ceerno Yahya Ba mo risatola on ñalawma noon hawrata koye aset goo lewru uta alqur'anil karim duwoji zicruji wasiyaji madhuji annabi o sallallahu alayhi wa sallam kala ma yuɓɓine e nder oɗo henna ñalawma toon to risatola garten koye ngujam sukundam noon ko nebam e pomade ne moƴƴi e sukundu no feewi tenti noona an joguiɗo sukundu ƴaggundu taw kadi ko sukundu ndu mawnata baɗɗo kore karoje e hoore ko noonne kadi mo genol mum kala ɓori mo sukundu mum ɓori ha laaɓi sa jokkodire ngujam sukundam ene junna sukundu ene liisa ɗuma ene moƴƴina ɗum ene itta kala ko ƴaggi hen kala ha laaɓa ɗum noon jokkodirta koye 00 221 77 285 89 a 10 kumpital men ɗemgala pulara gartaten koye fannu ñawoje o wiyete ko zérom a banjaki mo ganduɗa nangganoɗo soka kene tolnoye duuɓi ɗiɗi o wona goto tan kanko e Sakori Ka kamɓe ɗiɗi kala nanguirino to banggue sodde armeji e joguitade armeji ko alda e yamirore kanko zérom noon eɗen gandi kanko joguino nden kay kisal Mimi Touré hoorejo gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi Sénégal sariya makko noon yani subaka hande o eɗen gandi ñawore makko udditino gila septembre 2024 kanko noon o nanggano wonande ko no foto wonde joni duuɓi ɗiɗi e nder kaso o taƴanama lebbi jeegoma e nder kaso firti ko lelima ko ɓuuri ɗum hande o noon o yalti kaso ha laaɓi goɗɗo kay hanki mo ñawore mum Wuli Diaw ma wonti kay duko musgo no feewi ko Ismaïla Madior Fall gonnoɗo jagode ñawoje e laamu président Macky Sall ko hanki o dari e yeeso tribunal kanko e avocat ji makko e ñawoɓe kala kanko noon eɗen gandi ko Diaw o waɗana e koyngal ken tolno e hitande avocat ji makko noon kolliti ɗum fota wonde saabu ko tuuma ko ala kala ko ɓendi hen ala kala ko woni hen haydara pooɗi e duure gulɗo Diaw waɗi hanki o ñawore makko noon dirtinama ha nogas e jeetati nduɗo henna lewru ndu gonɗen so haaji jomiraɗo gartaten koye hoorejo leydi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Faye hanki o ardima jonde académie science et de fate banggue technique to banggue ndema o holliti yiddemo konde Sénégal wawanta hoore muɗum to banggue haaranduru natta jiggoyade ko fati e maaro en guura en gueɗe kewɗe en taw wonno Sénégal ne jogui jangguɓe e haralleɓe ɗin fannuji kala so tawi noon ɗen gande jomin miccima no feewi ma taw so tawi ngaaluji irama e leydi e kala banggueji ma waw kay remde ko ene haara ɓesguji mum ha ɓesguji ɗi mbatta yeyde mbawana koye mumen ɗum woni hanki o fandare miijo leydi Sénégal siftinimo noon wona ngol tan lawol woni ɗi miijoji ene jalta e nder leydi ndi Sénégal garten koye Habibou Sy kan woni disodirteɗo PCA toon to Sénégal o windi ɓattake faade hoore leydi o acciti golle makko waɗi noon ñiŋoje kewɗe no feewi o holliti omo jogui ndimagu accidde golle makko kono noon o accitani golle makko gam rewde e neɗɗo walla goɗɗo kala kanko kay o jogui ndimagu tan daje golle makko o dartina ɗon beele ma dañ woɗɓe rewɓe hen walla ala koye wonde kala noon waɗi haalaji kewɗi kay jaltuɗi e accitgol golle makko suudu sarɗoyeji leydi Sénégal hande o ene heɓino bismade taw kadi ganduɗa ko toppitiɓe fédération football mo leydi Sénégal to banggue haalis jencude e ɗin fannuji kala tenti noon o mondial 2026 mo ganduɗa ene wonani Sénégal ɗaccal buduk badak haala hewka no feewi kono kadi ko fate ngol kettugol dirtinama kono happu mum goɗɗo ƴettaka e dow oɗon fannu to Touba wonande jiilaw taw kadi yilloyima toon Cheikh Tidiane Dieye jagoɗo ndiyam ɗum noon ko heɓanade diƴƴe jippotoɗe guilay sanceji e golle gonɗe toon ko adi ɗiɗi lewru août ko maggal Touba ɗum noon o holliti wonande golle ɗe ene ɓosa no feewi ɗe golle no ɓosirtani hen jeeyi sababu noon wonande kay oɗo saaha so tawi kay fo gasi ko adi maggal Touba hayso toɓi wuuro ngo tinnata ɗen gueɗe ɗin fannuji kala siftinde moon kala hittande o saaha so heedi Touba ne jogo caɗele mawɗe no feewi ko fati e banggue
wonande toɓoli gila yolayru ha e ko nandi ɗeɗon gueɗe kala mumena jeheten ko ton to hôtel walla men place mo Val d'Or place Val d'Or noon tawete ko an Bel Air ko toon e kadi ko suka mo duuɓi 17 kañum yooli toon nottotono ko CM Ndiaye wonno ko toon to Canada toon jangganno caggal darti vacances e nder leydi ndi Sénégal kañum e mawnum bireɗo CM Ndiaye yanoɓe ɓuftoyade toon e teskede nguleyki tawite ke nder Dakar ko toon wo yooli caggal noon ko sapeur pompier yaltini ɓandu makko ko alda e gurdam ten koye ɗe balɗe o fimno ruttitade toon to Canada gam jokkoyde jangde makko kono kadi wona ɗon tan place uji kewɗi ɗi Dakar o sahane teska yimɓe hewɓe ene joolo hen taw koye dowa ɗiɗon fannuji kala mumen keddotoɗen ha joni koye leydi Sénégal gartoten koko faade banggue jagorɗo taw kadi ganduɗa ko jagorɗo awo moɓe mbiyata Ami Makhtar Gueye mo ganduɗa oɗo henna de o ñingama no feewi noon jeeyi sababu noon ndeɗo henna ñingode ko nde o yano toon to Touba ko toon o sunno konguɗi makko noon gam yilloyade jeere liɗɗi nde Touba o suudito noon konguɗi taw koye ɗemgal français makko noon wayi tan kono français Sar Abdoulaye Sarr hewɓe kay jalkitimo e hol école mo yalti e dow ɗiɗon sifaji kala mumen waɗi hen noon ñiŋoje kewɗe no feewi ko fate oɗon fannu jeheten ko ha ton to Jahaya ɗum ko caggal gila tan 2023 nde o fiino suka almudo mo jangguinanno ha wasi fittandu muɗum caggal nde o haɓɓi ɗum o fi ɗum piggal ha guel cukalel guel duuɓi sappo nottotoɗo Emma Diallo wasi fittandu mum kanko on jangguinannoɗo Alqouranil Karim nottotoɗo Habibullahi Diallo hanki o darima e yeeso tribunal de Dakar parquet o noon ɗaɓɓiri yo taƴane duuɓi sappo e kaso taw yiyata nangue kono kadi ñawore makko jogori samde ha laaɓa ko 11 lewru août fanduɗo hen ndu so tawi jomiraɗo haaji laana giwnoka to leydi Gambie ha paani to banggue carburant balɗe 25 ne humbayi ndiyam ha nangoya toon to maje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie ganduɗa faaba hen tan ko 87 ɓe noon ko Sénégal naaɓe e ɓandu mayɗo goto kene fota wonde 150 maayo ngo moɗi jiitaka yimɓe jeegomo noon keptinama eɓen maaɓe ɓe jeeya ko toon to Daara Jolof nokko biyeteɗo Mbay Hawa hen tato ko commerçant ji ɗiɗi ko ouvrier ji hen goto ko debbo ɓeɗo henna keptinama wasde hen pittali mumena garteten comme Mam Makhtar Gueye eɗen gandi kanko Mam Makhtar Gueye mo ganduɗa kam woni gardiɗo Jamra ɗum ko caggal nde nanga ɓiyi ko biyeteɗo Fatou Bintou Gueye taw kadi nanguira ko trafic drogue kono kadi vidéo ngaji haaldude rewɓe gueɗe ene fooɗa ko fate banggue wondudemo hakkude makko e rewɓe ko nandi hen o holliti ɗe gueɗe o meeɗa wadde ɗum hayto banggue drogue o e hoore mum ko tuufaɗo kono kanko o yeyata ɗum eɗen fannuji kala ɗum foof noon e wade noon babiraɗo kañum kam holliti ko sariya tan yo waɗa gollal mum nane en kaalino jagorɗo awo maaje kaɗɗe leydi Sénégal o wiyete ko Ami Mara Dioba jafuɗon inde nde nane wona noon mbiruɗen inde nde gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall oɗo saaha ñalawma janggo ma huccodir e ɓen ƴamoɓe joɗorde fedde gota ko windere ɓe o ƴamdata ɓe kala kamɓe kala ɓe mbad jewte kuccam tengurengu ngam moni kala adda kuccam so tawi ƴetti ngal ɗo gollorgal holto farnigal e holko hestiti nden eɗen gueɗe kala ɗum wonata ko ñalawma janggo o toon to États-Unis de Amérique kamɓe kala maɓe kuccodira taw kadi koye dow oɗon fanno jeheten ka toon to Juma diwan Jum oɗo saaha ko weeyo tigui woni ko ala toon ɗum ko caggal hendu mawdu arnodo toon hecci hanki ha jeeyi sababu noon antenne téléphonique tambiɗo weeyo o ko won tigui dirguiti yani ha laaɓi ganduɗa weeyo heɓotako e nder diwan o kala ha tenti noon ko wayno nokku mo mbiyata nokku moɓe mbiyata Nammarel Biddi kono ne kadi e yaare law ene neta ɗi nokkuji kala weeyo ala e mum ha tenti yoga e commune aji taweteɗi toon
kono kadi fati banggue pewnugol ɗe golle goni koye wala ɗumuddi kumpital men ɗem ngala pular e nder guendi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie. To leydi Mauritanie laamu leydi ndi yonnani hay seeɗa sappango ngo sappi ɗum robel mo utsi taweteɓe to Yemen faade Arabie Saoudite koɓe kolliri kala laana pétrole walla laana marchandise ndew kay maaje kaɗɗe koɓe derguitoɓe ɗum noon leydi Mauritanie holliti yaadani hen yonnani ɗum leydi Mauritanie holliti ne wondi e leydi Arabie Saoudite taw koye ɓattaki moɓe cakti ummade e jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie si fande hakkunde leydi Mauritanie kame royaume Arabie Saoudite ko fate banggue aménagement leydi fewnude watta ɗum guesse moƴƴe no fewi ken tolno 53 ujunere hectare pawɗe 957 hectare ɗum woni kay ko Mauritanie fiɓi fittude e nder diwan ɓogge alega ne tawi e nder région de Barakhana taw kadi koye Ali Saoud rural koyon société jogori kay fewna ɗum to banggue ɓamtude calɗi ndema hakkunde leydi Mauritanie kame leydi Arabie Saoudite teskede ko fate carburant ne manki no fewi essence gasoil e station ngaji kewɗi ko ranguji juɗɗi no fewi yogay partiji bloc ɓe erima laamu ngu nde yaltinta ko laaɓi no fewi ko fate banggue ngakkugol oɗo carburant ala kala koɓe kaali en ko laaɓi nde tawno ɓesguji leydi ndi ene foti hebde carburant timmuɗo kono sa teskama ngakkugol mum taw koye dow ɗiɗon sifaji kala mumen jagorɗo toppitiɗo kala ko fate gaz e pétrole wo holliti wonande ɓulli taw kadi ganduɗa ko pewnetenoɗi waɗɗani port autonome de Nouakchott ɗum noon kewɗi en boni ɗum ko caggal nde hendu hewndu ari toon to alega ken tolno e tonnuji joyya nguura mo happumum gasi ɗum woni ko duppa taw yaltina koye jeereji ya lega wi noon ko Ahmed wuldu Yahya wuldu Cheikh Sidiya wo holliti ɗum noon ko yidderende cellal ɓisguji leydi ndi o erima noon wonande finoɓe toon e kala sa ne darata produit ɗi no moƴƴi jokkodira e service hygiène beele yimɓe kala ene gona e cellala timbungal yoga e landaji lundo ɓe erima laamu leydi Mauritanie ha tenti noon hoore leydi Mauritanie Mohammed wuldu Cheikh Al Ghazouani nde accita biyeteɗo Mohammed wuldu Abdelaziz gonnoɗo hoore leydi Mauritanie acce safroyo caggal leydi wona celluɗo ɗum noon koye coalition mbiyata CAD 2029 ɓe kolliti ɗum woni fandare mabɓe nde ona accite ko ɓuuri yawde gendarmerie mo Nouakchott ɓe kolliti ɓe nangui 13 waɗoɓe trafic taw ko yeeyoɓe sangara ceerɗo no fewi yogay nokkuji Nouakchott ken tolno e 118 butel wiksi ko sangara ɓurɗo serde ɗum woni ko tetta e mabɓe ɗum ko caggal kay nde ɓe gummini nden wolde taw hebde ɓe renseignement ɓen yeeyoɓe on sangara koko haɗa e nder leydi ndi Mauritanie kala mumena jeeheten ko ha toon to wuuro wiyetengo wuuro wiyetengo jafuɗona Akchuketa ene tawe e nder jeune mo tayyareta El Bayda ene tawe e nder diwan alega to ne kadi sukaɓe nayo jooli toon ɓe jooli noon koye widuru taw koye société gollannoɗo e lawol godron hakkude Boutelmite kane alega ɗum ko caggal nde toɓari wendu nanni ndiyam kon narto noon kon jooli kamɓe kala ɓe jaltinama aɓe mbasi pittali mabɓe ko hendu hewndu arndu e nder diwan mo kiifa ko ƴiwonde mawde ha ganduɗa nokku biyeteɗo Dar es Salaam Al Afia galleji kewɗi kay e caaleji kewɗe pukkima e leydi ɓe erima noon autorité ji ɗi nde mbawata fabade ɓe gorgol heedanen caggal ɗum kono ko mbiyata ambouta toonne kadi hendu hewndu arnode toon jeeyi sababu ha caaleji kewɗe nderguiti hen wi biteɗo Hassan Wuldu Mba o holliti ɗeɗon gueɗe mumen kala gartaten koy ko fati banggue baccalauréat jagorɗo jangde leydi ndi noon holliti o baccalauréat baɗanoɗo ha gasi corrigea ha gasi ko hande sanga 18 heures ɗoɗo kalaten yaltata e nder site web mo jagorɗo jangde leydi ndi ɗum noon hande o hewɓe ne cabbi nanden inde mumen ken tolno 64 piccal 552 taw kadi ganduɗa ko ƴamnoɓe lefol ngol baccalauréat taw kadi koye 195 centre
hen capanɗe jeeɗiɗi e jeetati koye nder région ngaji tati ɗi noksoɗa ɗum noon hannde o heewɓe ene padi heɓde heen jencude mumena paaɗina ko toon to leydi Mali to leydi Mali armée leydi Mali faama ɓe kolliti ɓe mbaɗi fiyande maɓɓe mawde no feewi ɓe nangi ɓe mbari joyo taw koye mawɓe no feewi jeyaɓe e fedde jihadiyankoɓe ɗum noon koye pellodiral ngal ɓe mbaɗi to nokku biyeteɗo Kouakoro taw koye ballal ndiwowa e nder camion jolnuɗo marchandise kewɗo no feewi faade Zenim kame wallidi mum kala ne wonde motoje goɗɗe e nder bombardement ɓe mbaɗi ko ɗon ɓe teɓɓiti pittali kewɗi no feewi ko fate chicha kame cigarette moññaɗo ufna ha wayno cuuray ni on koko haɗa hanti o e nder leydi ndi Mali kala wi noon ko jaagoɗo sariya leydi ndi o erima wonande parquet ji leydi ndi police gendarmerie ɗe gueɗe kala ko kaɗa douane nannuɗum leydi ndi ko fate chicha e gueɗe cimmorteɗe ko wayno muneysi ñolnaɗo ɗe gueɗe kala ɓe kolliti kala nanguira ɗum ko satti ɓuuri sattude ma fawe e dow muɗum région Koutiala région on jeyeten ko toon to région de Koutiala région de kame ɗi nokkuji kewɗi ko fa kame mofti kala ko fate camion ngaji citerne kewɗi jettima toon ñalawma hanki o toon wonde nden ka kisal masina hedan en caggal ɗum ko caggal balɗe bandum kuppiraji e caɗele carburant ɗi nokkuji kala teskama gargol hen carburant kewɗo no feewi ñawore colonel majeur wonande Kasima Goïta kam wonde Kalidou Doumbouya e woɓɓe tumdaɓe mumen kamɓe noon wonande parquet o ɗaɓɓiri ñawowo nde ɓe taƴante duuɓi nogas e kaso kono ɓe kolliti hanki konngol ɓe ngala ko fate gueɗe ɗe ɓe tuumaɗe ala kala ko ɓe gandi hen ngam wiyede ɓe jirbina leydi walla wadde kuddata eɗen gueɗe kala ɓe kolliti ɗum kam hay yiyande wotere ɓe ngala e ɗeɗon gueɗe haydara sariya o noon suwa taw samde caggal nde leydi Mali holliti ene yiiɗi yaltude e CPI jillu joɗaniɗo Amérique e nder Afrique o wiyete ko Franck Gracia caggal nde o joɗodi Abdoulaye Diop jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali wonande États-Unis d'Amérique holliti ma wallodire leydi Mali ha wawa yaltude taw kadi koye CPI cour pénal international paaɗen ko toon to Guinée Conakry maayde élève biyetenoɗo Mamadou Djouma Ba hecci hanki walla mbiyen hanki ni hen hewɓe koltino maayi koye nder kaso mo Kindia jagorɗo jangde leydi ndi haala ka heewi o holliti nde o fawgi to nder kaso to o yaltina o totta koreji makko o maayi koye juuɗe koreji makko e nder on ñalawma siftinde moon o jeyno koye waɗoɓe kawguel ngel baccalauréat e nder ngel kawguel baccalauréat kamɓe noon ɓe dañino wujjude hen test uji beele ɓe daña ɗum ko hen o nanga kanko e jeeɗiɗo woɗɓe ɓe taƴana par tribunal mo Kindia lewru e nder kaso kanko noon ko toon o fawgi o yaltina o wasi en fittanmo ko pelle kewɗe dañiɓe haqqe innamade kala kolliti leelawal ɓurgal yawde yo waɗe e mayde o suka debbo mo duuɓi o suka gorko mo duuɓi sappo e jeetati walla ni sappo e jeeɗiɗi Guinée Conakry naɓe finoɓe toon to Afrique du Sud o saaha goni koye kaya mbeya musto no feewi e wiide biteɗo Bari Souleymane o tawete ko toon to leydi Afrique du Sud o holliti ɗi fitinaji baɗɗi ɗi ɓiɓɓe Guinée naɓe lebtima hen no feewi woni hen commerçant ɓe woni hen kadi ko fiyaɓe ɓe erima noon laamu leydi Guinée nde wata walludeɓe siftinde moon leyɗele Afrique kewɗe o saaha nana puɗɗo yaltinde ɓesguji mumen CEDEAO jonde mabɓe joɗinde ñande sappo e jeenayyi ndu lewru toon to Sierra Leone ɓe garti e yanñade ko fate banggue koppareje ñamateɗe e nder Afrique de l'Ouest ko wayno CEDEAO sappo e nayyi ha sappo e joyi leydi kamɓe kala noon maɓe ndentu wadde mone goto ɗi duuɓi kala ko ɗum woni ko haaleteno ɗum noon jogori latade ko hitande fande nde so tawi woni heebiɓe parɓe so ala parɓe ma tawoy parɓe ɓe beele koppareje ɗe ɗe mbiyete ko éco taw kadi wonande koppareje ɗe kala nandata kanje ñamate wona pakka koppareje taw ko CEDEAO bawɗe lomtade koppareje franc CFA bawɗe loppade naira kamɓe wonde dalasi ene wondi kadi e koppareje goɗɗe ñamateɗe taw koye weeyoji CEDEAO to Uganda Yoweri Museveni ko hoorejo leydi ndi o erima Afrique naɓe ha tenti noon ɓesgu leydi Uganda naɓe finoɓe to Afrique du Sud ha e leyɗele goɗɗe kala nde gartata
e nder leydi men ira hen haalisaji men mbawa liggade ɗum ko caggal ɓen riwaɓe toon to Afrique du Sud koye ɓen wo joodino wo erima kala maɓe gartuɗo yo jooɗo e leydi ndi kala ko jogui so taabel so bitik so ɓooɗel ko wawi wonde kala yo waw liggade e leydi ndi ko golle e leydi mum ɓuri wadde gartam to Gabon cifande tati sifodirama toon to l'Élysée laamugo leydi France hakkude hoorejo leydi Gabon mo galle borde mere kame hoorejo leydi mo France toon to l'Élysée ɗe cifande tati sifande adinde ko camp militaire camp de Gaulle taweteɗo nder ɓernde Libreville ke won hectare uji kewde artata e ɓesguji leydi ndi gueɗal ɗimmal ngala kala ko fati ngaluji cuuɗiɗi e leyɗele ɗi leydi France ittata e nder leydi Gabon to wata gollede koye nder leydi ndi to banggue sifande wonde ɗe ko Libreville ene manka ndiyam no fewi beele projet ji ndiyam timmuɗam ngarduɗama jarateɗam wawa tigui wonde e nder Libreville to Côte d'Ivoire caggal mayde livreur jaam moto toon to legal Cocody ko baraɗo addi fitinaji kami haala mawka no fewi sarɗiyanke taw ko toɗɗaɗo toon so sarɗeji leydi ndi biyeteɗo Naya Zarifi Zambile o holliti oɗo saaha débat foti ko waɗede kala barɗo yo warte warte ɗum tan woni sariya lawol ka haala noon radio ji kewɗi e téléji kewɗi garti e nder haalande makko joolam jaberi paɗen ko toon to Iran hakkude mum e États-Unis de Amérique Donald Trump holliti kala kay soldat goto Amérique najo mo iranaɓe mbari joɓata koko ɓuuri ɗum hewde doole ɗum ko caggal nde soldat ji ɗiɗi Amérique naɓe mbara toon to kamumen Cisjordanie taw koye bombardement Iran ɗum jeeyi sababu Amérique joori pettoje kewɗe nokku bireɗo Badara Abush ɗum noon wa fayma maayo ngo mbiyata Kashim de nokkuji kala ala hen ɗo armée leydi Mali acci jaafu ɗon wona armée leydi Mali kay armée leydi Amérique to acci ko wona ɗum ko noon wonande Ukraine walla mbiyen ni Iran e hoore muɗum kañumne darni koyɗe weddima doronaji mum missilaji mum faade leyɗele golfe kala kay ɗo base koñinkoɓe armée leydi Amérique wonno e hoddi mabɓe kamɓene ɓe bombi toon ha boni to Liban hoorejo leydi mum woni Joseph Aoun to galle danejo to hakkude Donald Trump ngam jewtidde ko waɗa ɗum ko noon Donald Trump holliti ne fiɓi anniya wallidde leydi Iban ko waɗa ɗum ko noon Liba ƴetti ko pellital Israila yo yaltu kay e leydi muɗum ɗum ko caggal guerre hakkude mum e Hezbollah to leydi France hanki o sur sarɗeji ndo leydi France ɓe gooti kuulala hankadi ni kala suka mo dañani duuɓi 15 hutortako kala ko fate internet plateforme téléphone sukaɓe taw natta internet ɗum ma laato ɗum ko ñalawma hanki o ɓe gooti ɗuma ken tolno e 150 sarɗiyanke mbi eya 162 sarɗiyanke goni contre kono ɗum jogori laatade ko lewru septembre 2026 ndundu gonɗen to Gaza ken tolno e 12 Gaza winaɓe woni waraɓe taw koye bombardement Israila wulde jaw ɓeri hen mayde noon ko sukaɓe kame rewɓe ɗum ko ñalawma hanki o musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ene wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam jamal hiranena